Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Lesi, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, Ceerno Bocar Salif Tall mo Bandiagara, hakkunde 11 e 12, nde mawɗo men Bacca Ba, gorko mo Jama Alwali. Caggal nde ngaynuɗen gollal goo, jooni naatten koye gollal ɗiɗi. Kawral Ceerno Bocar Salif Tall e Sarif Hamallah. Peeñgol goo. Jamma gadano. Nokku hakkunde zawiya Sarif Hamallah e galle mum. Sahaa ummaade feccere jamma haa waktu nayaɓo subaka. Tawtoraaɓe: Ceerno Bocar Salif Tall, Sarif Hamallah. Ceerno Bocar Salif Tall. Caggal nde o heɓi ɓatakuuji keewɗi, ko noon ne nule ummaade seernaaɓe, sehilaaɓe, banndiraaɓe, haa heɓi almuɓɓe. Caggal kadi nde o tini wonde ko Sarif Hamallah woni hutba panndanooɗo, Ceerno Bocar Salif Tall felliti yaade to Sarif Hamallah, ɗo heewɓe tinaani, ngam humpitaade e dañde ko laaɓi ko faati fiyaaku 11 e 12. Hakkunde jamma, hakkunde zawiya Sarif e galle mum, kamɓe tan ɗiɗo eɓe njaha. Ceerno Bocar Salif Tall ina ɓoorni wutiyel ɓaleyel koyngel, ina fiili kaala ndaneewo e hoore, fuɗɗi wi: "Sarif, mi arii ɗo mi waynaaki hay gooto. Mi arii ɗo hay gooto tinaani. Mi arii e yiɗde heɓde ko laaɓi. Mi arii e dow inndam. Mi arii sabu Allah e Nulaaɗo mum. Mi arii sabu Seyhuna Ahmadu Tijjaani e Seyku Umar Fuutiyu Taal." O deƴƴi. Sarif Hamallah ko neɗɗo pamaro seeɗa, mo boɗowol bammum ɓuri jaalaade e ɓalwol neene mum. Kanko ne, omo ɓoorni wutiyel ɓaleyel koyngel, wondude fiilaade kaala ndaneewo e hoore, ellee ko ɓe haaldunoo, yo ɓe ɓoorno ko nanndi. Kono koko hawri tan, ɗum haawi ɓe kamɓe ɗiɗo fof. Hay gooto e maɓɓe noon haalaani ko faati heen. Ɓe ƴeewondiri tan, ɓe moosi, ɓe ndeƴƴi. Cheikh Hamallah ben Mohammed ben Seydina Umar jaabi wi: "Ceerno Bocar, bisimilla. Ceerno Bocar, bisimilla ma. Ceerno Bocar, a ari ɗo poɗɗa arde. Ceerno Bocar, a ari e galle ma, e nokku ma. Ceerno Bocar, a ari ɗo hay huunde jogoraani humpude ma." O deƴƴi. Ceerno Bocar Salif Tall. O wi: "Sarif, haalaaji ɗi keewi, dille ɗe ne keewi. Laawol Tijjaani jiiɓiima ɗo e leydi ndi." O deƴƴi. Ceerno Sarif Hamallah. O wi: "Ceerno Bocar, ko kaalɗaa ko fof ko goonga. Kono ko goonga waawi haalullaaji keewɗi, ko goonga waawi dillere heewnde. Laawol Tijjaani jiiɓiima ɗo ko goonga, kono ngol jiiɓaaki to bannge goonga. Ngati goonga ko gooto tan mo feccotaako, hay sinno noon gooto fof e goonga mum, gooto fof kadi e ko yoni ɗum." O deƴƴi. Ceerno Bocar Salif Tall. O wi: "Sarif, ko kaalɗaa ko ina woodi. Kono mbele yimɓe ɓe ene nganndi ɗum? Mbele halfuɓe men ɓe ene nganndi ɗum? Aan e ɓesngu ma, on tampinaama. Aan e almuɓɓe ma ne, on tampinaama." Sarif Hamallah. O wi: "Ko goonga, kono ɗum ittataa goonga. Goonga noon ko Allah e Nulaaɗo mum jeyi. Sinno kala tampinanooɗo walla tampinaaɗo iwa e ko wonnoo e dow mum ko, en keɓataano diine Islaam o. Hay laawol Tijjaani ngol ko firnde waawi tampere." Ko firnde kadi waawi tampinaade. Ñande fof mbiɗa ɓeydo tampineede, kono ñande fof fitndam ina ɓeydo tiiɗde. Ceerno, mata yejjiti aaya biiɗo, mbele yimɓe ɓe ina cikka ma ngacce, ina mbiya min ngoongɗini, tawa ɓe pawaaka fitina. Min pawi fitina e dow yimɓe adiiɓe ɓe. Mbele ma min nganndu haalooɓe goonga ɓe e fenooɓe ɓe. Sadaqallahul azim. Ceerno Bokar Salik Tall. O wi, Sarif, min de mi yejjitiino boom oɗo aaya. Nden ne de ko ɓooyaani ko tan hay seeɗa, mi haalaniino ɗum almuɓɓe am ɓe arnooɓe wullitaade tooñannge woɓɓe ko faati e dewal Allah maɓɓe ngal ɓe cuɓinoo. Sarif Hamallah, o wi ko noon, heen sahaaji neɗɗo ne yejjita ko ɓadii ɗum, mbele ko ɓadii ɗum ina siftina ɗum ko woɗɗi ɗum. Neɗɗo ni e hoore mum ko hoore yejjitoore. Summiyal insanu insanan liksarati nisyanihi, ko arabeeɓe mbi noon. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminina. Sadaqallahul azim. Ko deƴƴi. Ceerno Bokar Salif Tall. O wi, Sarif, siftineede ko huunde fotnde waɗeede e sahaa fof. Bani Aadama so siftinaaka moƴƴaani mum. So bani Aadama dañi yaajeende tan, yejjita Allah. Kono kala tan nde o dañi faaɗeende, o siftora Allah. O deƴƴi. Sarif Hamallah. O wi ko goonga celluɗo kaalɗa, Ceerno. Bani Aadama noon yiɗa caɗeele. Kono won ko neɗɗo ina yiɗa tawa ɗum moƴƴaani mum. Won kadi ko neɗɗo ina aña tawa ko ɗum tigi ɓuri moƴƴude mum. Min de gila njiidumi e Seex Siidi Muhammad Lagdar, haa hannde koye caɗeele ngonmi. Kono mbiɗa yenana ko caɗeele ɓural. Ko njiimi ko e ko kollaami ko, kala jiiɗo ɗum walla kollaaɗo ɗum fof, sikki alaa, wayata kono mbaami ni. Ɗum firti ko hay gooto walla hay huunde waawataa dillinde ɗum walla yerɓinde ɗum. O deƴƴi. Ceerno Bokar Salif Tall. O wi, Sarif, ko ɗum tigi addi mi ɗo. Yiɗde yiide ko njiiɗaa ko e yiɗde holleede ko kolleɗaa ko. O deƴƴi. Sarif Hamallah. O wi, Ceerno Bokar, min de ko mi jebbilaniiɗo Allah. Wonaa banndiraaɓe, wonaa taalibaaɓe, wonaa tuubakooɓe, wonaa hoddiiɓe, wonaa laamu e laamaaɓe, wonaa yiɗɓe e añɓe. Hay huunde walla hay gooto waawaa ittude mi e ko ngonmi e dow mum ko. O wi hay huunde walla hay gooto waawaa ittude mi e ko ngonmi e dow mum hannde ko. Ceerno Bokar, mbele anne aɗa felliti huccitde e yimɓe ma, yiɗɓe ma e añɓe ma, so tawi a hollaama ko kollaami ko? O deƴƴi. Ceerno Bokar Salif Tall. O wi, Sarif, goonga ko Allah jeyi, ko Allah jeyi ɓuri ko yimɓe njeyi. Ko goonga ɓuri yumma, ɓuri baaba. Ko goonga ɓuri tiiɗde giɗo e gaño fof. Nde ngaranmi nde, ko mi pellitɗo, etee pellitɗo aanaani. So mi hollaama goonga, haa mi yiiri gitam, walla haa naati hakkillam, mbayatmi kono juuɗo e maayo haa heɓi daande, ko lummbaade tan walla yoolaade. Kono ruttaade caggal alaa. O deƴƴi. Sariif Hamallah. O wi Ceerno Bookar, o wi aan noon de ka joom ɓesngu, ete ɓesngu ma ene heewi doole no feewi, wonaa tan ɗo e leydi ndi, kono kadi e leyɗeele goɗɗe. Mbele ko nafimi ko ina nafma? O deƴƴi. Ceerno Bookar Salif Taal, o wi wallahi, ndaw ko nganndumi. Kono ɗum fof de tiiɗaani mi miin. Tiiɗimi ko holleede goonga, ko deƴƴi. Sariif Hamallah, o wi moƴƴi Ceerno Bookar. Jamma o woɗɗoyi, wayra sala o seedne. Kannen ɗo yeewtere men nde haa janngo. Mi fodanaani ma noon hollude ma hay huunde taw. Fodan maami tan ko jokkude yeewtere men nde. Ɓe ceerti. Sariif Hamallah rutti to galle mum hebloyi. Ceerno Bookar Salif Taal kañum ne rutti to jippunde mum hebloyi. Ridooji ɗi telli. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓii. Allah jaaraama, on jaaraama.